Jam January fin wiyete men nyande mawnde 5 Siltu 2025. Ina hawre 12 Mawludu 1447 Fergo. Konguɗi daɓɓi. Waandu heɓi catal. So waandu heɓi catal yawata ummade heen. Firti ko hankadi gasi ko holeteno yettima walla neɗɗo heɓi ko yiɗno hankadi walla ɗo yiɗno yaade walla yettade hankati wonta ummo ɗon. Duɗal Pulaar mottuɗo Job yo jam nyallu nyallen e nder heen.